Ko ɓurɓe ɓattaade ɓe e accitaaɓe goongini yaltugol maɓɓe. Wano Benoît Bassolé yalti e ɓaawo lebbi 11 gila o mutina. O baaɗiraawo Djibril Bassolé, jaagorɗo kiɗɗo halfinanooɗo huuwondiral Burkina Faso e leyɗe janane, no tawanoo yimɓe makko nanngaaɓe ɓen. Ɓe nanngano hari daliilu woo alaa. Si tawii Benoît Bassolé kañum accitaama, wano Yasmine Djiwo o jaagorɗo kiɗɗo, Nicoderme denɗiraawo makko, Oumar Jala gooto e aynoowo mo, ɓee ɗoo kañum haa jooni humpitaaka. Kalifa Rasere men accitaama e ɓaawo lebbi 13. O taskotooɗo kabaaruuji ka télévision Burkina Faso nanngaama e ɓaawo taskaare nde o waɗunoo e dow Ibrahima Traoré. James Yazid Dembélé, golloowo ka radio Bobo Dioulasso, no tawaa men e ɓee accitaaɓe. E senngo ko men humpitii kon, gila ɓee accitaa hiɓe ñawndaade tawo. Accutugol ɓe waɗi e ɓaawo fettugol roketiire ka tannde suudu télévision leydi ndin. Gila heen, Ibrahima Traoré, hooreejo Burkina Faso, nanaaka tawo e nder mejaaji ɗin.